nanni somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilema ne waddima hota wondane gantuji mo naflu nganni yoda tukkidi balal ngal hammadi viri wana an continue wi'e wana an hammadi viri sukkiti wala an mbiyam sukkiti punnal ngal hammadi diri ndus nde ari accila danni ndus sof kojo ma de wodi joddu jonde nan nde ndus addi bon abu kaw addi nduri ndus ada no muskeme ma adi jo équipe de marque la complet ti dum ko salon wiya wana suudu ma ado do ko ma wada dum ni sed hot pawda joddo accuglen ngel kam gaddordo kabar ankay kala jiida kabar jonna so yidi ankay koyri maade madi kele kabar jiida fo kabar ngad mbim te problème kala tawda kabar ngadduda taw an fuddi problème wata yi c'est toi qui a commencé à dire jibru atay do mangara kalna penale ma fen tan kay peno jom wari kam koy mata hanki on jawi danat minen koy miskine Allah yaayam ko min dunya min danon lo ci ko min sam yi ham haali yen baddu jungo wor mbaden combat on gusata doyi wondi kana la juste da hanki do mbele wawno warede to onon dani hala warat no ka wa fende walla ha wa fende ga hala warat no walla ka wa fende e o fadde ala accu tan so boyta hello umma on kay deji paren mata an god jogi hel kay ala muhim eh do ngarim tumi hanki entraînement tumi do huray en jodi huray gonduno do huray jo ay debbo moj ari anani to mum jodi pour min kumtude hanki de o hot ndekere kanko ko do hirti so mi andi lelta la yo kan omro elle donne les monines c'est pas comme l'autre to momi do han min jodi min gona yewtude a fami ada tan dem ngalam yi ha bo tan benni kanum ko ngartinim haala den wadi jikku ma wallahi tan awlo tan samba wi c'est pas vrai kaw ana wana dum do mi mo anda kede wana dum do lawi mi mi lawi mi très bien a fami bon continuation jon non so on ko mof don on je kalis balla hen ko jidi at to mali do mi rumtine samba no wonde kumbo tuba mi serde hakkunde mabbe très bien a fami dum non balle kam hen hanka jammo yi haadi tan nangana ma tan salat ndar yendo new sundu c'est pas possible trahir damal bub sikira mi serndi de be jejjiri caabangal ko bol woni moy tan ha ses gir ko tam dugal badam damal karcek très bien karcek be di sokade mi joni mbarandire don fami joni non ko Allah ko ñaagi den Allah ko nana wada ko ñaagi den Allah ko nana wada dum non union fait la force dental woni doole be den nattindirde doole de o rutto sen mbari dum ngaten hure mbaden gal hure no rokki hure no toppini hure no moddi hure labiri omo leppi be fami dum non jinno jokle moni an bemdo alini ballita am hen mi a fami joni waddi andi ay waddi jogim hakkil sa fo yo créé yam mayde galle feeta yo fus on dajjit legal on bedden caadi joni non kalno wawno sifrade min fayi mbeɗa yelo mami yelo woda ko mbaɗa ligna yo jaha mali mami sifan ceerno goto nanto on wawi tan ko goƴi oɗo hammadi ko kalda hen jaɓay mi jaɓa min wona gorko min gorko min resta kanko resi debbo wi ko yaha mi anda hollum min resta hey fat so debbo sen witti ɗum so yeehi ha paɗi après ma res mo jiɗɗa res ndete yumma sa reftimi hele yumma anga ɗiɗi ana ka kangal abu wat bino wiya he hammadi o ko yumma a wara andu kalɗa min fuuti won jaggan accu kam mom noy lakara ni ni jahat lakara he les libéré Allah sen docteur anju moi même libéré wallahi docteur anju sababu yo ɓuri de
An problème ka nafi. Ala min kay mi pari hen. Nafi kuɗaɗo na. Ay! Ha? He? Hamme? Ah, pia wal. Ha? Ah, pia wal. Mende hendu barrage Koorka ko farilema Ne wadi mahota wandane gantuji mo Naflu ngani yoda Inna mal amalu biniyati Usta baka tuji bede baraji ma Shaharu Ramadan Itande foko lewru